Tawi koko alaa seede. O wi ɗum laaɓani. Tawde jorngal ɓusataa ko keccal ngal tolotaa ko woyndu jeyaa diw diwngel sanngalde jeyaa beddal. Bambara wi hay haa mi aduna bana. Waɗi ɗum ko aduna o gasi haa laaɓi. Ali ke kelle ke kana ke, o wi kelle Allah mbeli soko de ɗe mbeɓani. Kala mo Allah foɓɓani amat. Ruta koddi bambara santa soya haa to belaɗe e baye bellanteje e baye. So dimo ambi holi heyɗi so wujji jootam. Ndeke kori kaɗi no giɗaɗe dey basal moƴƴani awurdu bonni fumordu jigaji ɗe bonni ñaani. Ko hamdu bonni hamdallah. So hamdu boni hamdallah yakkoto bona gural moƴƴa natoɓe hamdu gural baba e bona buguji biiri bara bantiŋeje baba Demba. Meeɗi arde e sa'a gooto e nder jamaanu ɓennuɗo nokku to wiyetee Masina. Waɗi laamɗo gooto ene laami toon, ne wiyee Satigi. Saare mawnde ene ɗoon, ɓiɗɗo debbo gooto ene jibinaa ɗoon, ne wiyee Fatmata Baaba Lobbo. Sonndu oldu ñaamani ɗum. O sudda, o diwɗi. E nder duuɓi 7 omo diwɗi. Ñalawma fof mo Allah addi e nder galle baam makko. 3000 ne ñalla e galle baam makko. Tawi ko ɓiɓɓe fulɓe. Moni fof fooɗa kullal makam jolol jabbooji gulle gawooji kiiri men bonna njima bonna ne njima ƴakka jamɗe tuuta ƴiƴam nawa nanolo artira kabaru. Ɓe kaɓa gorɓe njaɓa tati ɗala tati tati keddo e nder gooto butooɓe caggal dimaɗi egga ɓe egga mbeddo billo mbeddo koɗe njaɓɓa e baylo sakke safa ɓe jooɗo e labbo. Ɓe cokka dimaɗi jamɗe jagga e sofe nder ɓe jagga e sakke dimaɗi jogo e wal jam nduuɗi jagga hakkunde e asaman jura jura haɓe jetto e galle bamma. O moƴƴa e maɓɓe o teddina ɓe. Huunde fof ene waɗee ɗoon. Won noon wonnoo ko cume cahe jakkuɗo ɗal ɗo furu jakku hettere tawre wooɓre. Endi ɗoon, endi ɗoon, eɗam ɗoon. Gawri no woodi, tew no woodi, kosam no woodi, nebam no woodi. Ɗo ñaamee, ɗo wuree, ɗo jooɗee, ɗo yeewtee na woodi. Ka o jagga worɓe fulɓe, o wiya ɓe bisimilla, ɓe mbiya mbaa. Ɓe njooɗo ɓe kucca e makko, ɓe falmata. Emin ñaagoo Allah, yaa aan joomam, joomiraaɗo tabaraka wa taala, Allah wawi bone tawa min ɗo hannde. Goto fof no duwo o ndeysaan. Holko saabi subaka fof nde Allah finniɓe, so ɓe naati galle Farmata Baaba Lobbo, eɓe ñaago yo bone ñallu waala? Ko haa Farmata annda ko ɓe jaamari. Ko hakkunde Dia tan e Sow e Bari. Eɓe taƴa ɓutti, eɓe ñoogo, ɓe kaala ko amnata. Gooto fof so ƴetti ɗo konngol, cikka mataw ngol konngol anndaaka ɗo. Woodi noon a dañi sahaa gooto e nder duuɓi 7. Farmata Baaba Lobbo no wonde e yummum. Yummiraaɗo ɓuri mo haare. Debbo punɗo, pinɗo, payɗo, paarniiɗo. O fini subaka, o fayi e Farmata Baaba Lobbo, o wi mo Farmata, mo wi mo naam. Haa e on jamaanu façon ŋaaji ɗiɗi e nder reedu Maasina. Alaa waɗɓe ɗum so wonaa yimɓe ɗiɗo tan. Kono onon busooɓe busoy luluŋeeje koyɗe e kaabeeje pulɗe egga beeli, egga hoɗo beeli, ngudda tan paɗɗo waɗɗo felle kure saaka dimaaɗe ceere pulɗe egga hoɗo e burgu saare. Yo hamdallahi. On aawi ko duballeeje e galle bammo. Bandiŋeere kono saare saabe min sukki naataako toowi diwataako. Alaa gawɗo bandiŋeeje ne kadi so wonaa sa. Ɗum waɗi duballeeje to hamdallahi kono bandiŋeeje to saare sa. O wi mboɗo yiɗi ko sa waɗi ko pirta ɗum. O ndaari yummiraaɗo am jiɗo wi mo nene wona mo wi saare sa sukki natta ko towi diwata ko. Hoy mo ko sa waɗi ko pirta ɗum. Ka goro bone a soofani a jasani a jasnani sa amate ɓiɓɓe inne anden ɓene ngara. Worɓe fulɓe naata galle ba. Oy ne, oy muna, oy ma, inna, saare sa sukki natta ko ena towi diwata ko ni. Oy mboɗo anndin ma, cammalal marori ɓuri cagatagal fowru. Hannde e oɗo saha, oy mo eey, oy mboɗo bonna ko saha waɗi. Oy mo alaa, inna, oy mo haa kadi. Basinte. Subaka nde o fini oɗo subaka. 33 kokke yoora hoore. Fof ko coweeji, ndimda haa naaƴi, fawa heen cumalleeji. O diwo jooɗe e ngaari, o harti, ɗi karti galla diine kaaƴo e cede. Hoto fay to bantiŋeeje saare sa. E on jamaanu e sa. Wuro ngo no diduno, mbeddaaji ɗi no diduno, ne ngawa leɗɗe ɗe ena nguuri, ena ndari dow ni. Bantiŋeeje ngawaama, mbaɗaama caali, ɗum woni jeere sa. Ɓe njehi haɗe dow ɗe mbifni toon e nder jamaanu sa, nde sa laami tigi tigi. Bantiŋeeje saare sa, so toɓo toɓi balɗe tati, a sakkima e les bantiŋeeje saare sa. Hay comcol ma leppata. Hakkille ma heewde ɓuuɓri sanne. Jonde ɗe mbaɗa. Rewɓe fulɓe njooɗo, goto fof huufo fedande muɗum. Wallahi, al hay gooto suusa hippide lahal muɗum, wiya wonde ñiɗi dam ko nanngam, so wona sa uddita dawaɗi muɗum, njara haa ɗomɗita, ko heddi fof nde yimɓe puɗɗo sukkude. Ɗum ko orde sa. En haani sa waɗa ɗum. Ko sa yiya so finini subaka, omo haccito haade makko haccitaade, mo waɗane jognal, waɗe meeɗaari. Hoɗum, 77 ɓoosa rawol waɗe fiiwi. Lahal maafe jooɗoto yeeso makko ɗo. O jaggay ɓoosaaji tati, o waɗa ga e aɓɓugu, ɓoosaaji tati, o waɗa ga e aɓɓugu, o hamƴo gootol, o moɗa gootol, o fooɗa lahal ngal, o danka, o aha, o fooɗa cimmal muraadu antal jabbaaru, o lotta loccol turingal. O sata mbaɗi. Ɗum ko haade kajitaari yonde de, ɗum ko haade kajitaari ndi arde. Haade bottaari arde ko noon, haade hiraande arde ko noon. Jonnal kay koye sa ƴetta. Meeɗaari koye sa ƴetta. Kono noon ko sa ñaamata ko wonaa mo kala ñaama. Allah resi rende, rende ne gerte kecce, gertooɗe e cahaaɗe, doobbi guuɗaaɗe e hudusuru ɓuuɓndu suudu diwɓe ndu dañaani hemmo haa joo heewani. Ɓe pina, ɓe puuɗo, ɓe ñalla e ɓuuɓri. Ñallooɓe e nanngal ndefana ɓe kilkiso. Jooɗiima ndeysaan, haa yoni ɓiɗɗo debbo o yettiima e bantiŋeeje saare sa. O wi gura o jooɗi, o wi nayi ɗi e gayi ɗi fof kuma, sumalleeji ɗi ñiyo joɗɗina. O fooɗi lahal makko tabbalde ngal. O fooɗi kosam o yuppi ɗam woni ittaaka wattaaka. Wonno ko ndiyam wattaaka heen, nebam ɗam ittaaka. O fooɗi ñiɗo tibaare nde ko 12 wuddu, wudde fof ko 12 dira o mo haaja taweɗe ene njiilo ne ngarta. Wallahi haa ɗo ɓe tindotira. Sa udditi dawaaɗi muɗum, ɗi jooɗiima e majji. Omo jogii rawaandu wooturu, hay jiime e dawaaɗi ɗi fof, ndu wiyete ko mañuma. Kayru ardoto so ndu yettiima ndu sarɓo keddi ɗi njara haa ɗum ɗi kay kadi ndu rutto ɗi ngabbo. Ko mañuma ade makko noon. Wiiri weddi hunuko chef ko ko tan umini junngo, feggire tiine paat, yitere yaade laalagal. Raɓɓundu balɗe, balɗe mum juutani. Ɗum ɓuri jibono rawaandu ni. Law naggel ma, aɗa jubi ma won nifga kosam walla hamdaat. So tawi alaa ko dañƴa, a alaa ko jettinoyɗa, dawaaɗi sa piyama, bonna waɗi. Kono mbatten. Dawaaɗi mbaɗi haw, ngonde sa. Ɗi ngari hade paade sa, o wi dum. A koddi ma mbela. Ɓe mbi sa dawaaɗi ɗi piyama. Mbiɗo nono kam jagga hirsa. Holko fiyata dawaaɗi ɗi? Alaa hakkunde hoodere e daññere. Ɗum tagaaka. O wani o fi sawre tabane jande jay. Hawre goɗɗo yettima e makko. Wi mo sa, o wi sa, o wi dawaaɗi ɗi piyama to saare sa to. O wi arga, on ari. O fooɗi daande muɗum o mucci. O woppi ɗon hoore nde. O nawi tew ngo hokkoye dawaaɗi ɗi ñaami. Daɓaɗo saare. Aɗa fena koy, sa wuuri a bonna leydi. O wonno hawdan 30 neɗɗo e maɓɓe. O wi, tawde yonti hankadi woni goonga. Yo sawru hoore tabalde. Sa laawima, fitan muɓa mi man. Dunke, 1000 maccuɗo are makko. Dañe, 1000 maccuɗo are makko. Malal, 1000 maccuɗo are makko. Mono fof rokki ɗum pikke e pen, taari angar makko simme o leli o ajji o ngati jardugal ngal. Eɓe pikka, eɓe peena ha goto watta taade e waɗa ñande muɗum ngal ronka yo ngal heew. Wallahi mboɗo jalla ko neɗɗo moƴƴata e newre mum waɗa e jardugel mum fooɗo gotol gasa ko. Ene yurminimi sanne. Simme ko sasa. Woni on jamanu ndesan, kanko sa. Ɓe peela ha ɓe tampa, ɓe ndaro, ɓe pofto. O wi mbaɗane kam en jeygol lekki ki jappilama fobre nde faga hen. O fooɗo gotol wonde yo ndondi. O fugga ɗum, o wotta loocol curkingol. Looci curki ɗi ne jalta e kine, jalta e noppi. Hunde fii seeɗa muɗum yawti. Wuro ngo haali min mbi, "Joomen, yo jam ñallu wala kadi sa koye dilli." Holko dillini sa? O wi ɓe ngare, ɓe ngari, o wi temaɓe 100. O wi jehe, so mi jettima debbo pullo piiɗo dawaɗi ɗi o. Piya mo 100 ɓoggol hakkunde hinere e tondu yaldi poɗo no ara ɗo. Mi waɗa e makko gollal tingal. Ɓe mbi bref. Mon pamne tato ene fooɗo ene heppi ko yetto. Haɓe jette debbo pullo mboɗere makka ɓandere jiiɗe fela janga suɓa awdi sabbora ngata mare. Duudo daado putto gite mo ha ngaka. O wojju o wito waɗa ɓandu tuuba huta fuuɗa wedda nangue ceeɗu tini makko jalbi ha waɗi lampa e lettere nde. Guiɗen puttira ngare pan koko dañi mbani ɓoccoɗe guertoɗe. Hinen ndeni juuɗe aɗa 77 dira. Allah koye sinki yeeso mon ñasi caggal o yoɗo fadde yimɓe e jinneji. Omo sinki ha wuyti ha kanko omo yarni hoore nde haaɓi kap. Kanko on yarna ha ɓuri coy wojjude. O huccita e maɓɓe, o fuñini gite ɗe, o lefi ɗemngal ngal, o ɗabbi. Ah, ko wayno sosoɓe e jajaɓe barinaɓe, darnoɗo fof wonno e darde goɗɗo ne moosa. On ne waɗo ɗum ni. Ko sa fenata ni. Ɓe taarima jamanu o, haɓe ngarti e makko mbimo debbo pullo emin namdoma sibal, hol piɗo dawaɗi sa o wiya hot. Yaɓaɓe saare ne. Min de dawaɗi celli mo ɗon e yara, mbiɗen jara kosam e kono nde wonno min nde juɓoto, min nde mi juɓanaki rewaɗo juɓanimi ko banni adama. So neɗɗo ne yara kosam yo yar, so tawi debbo yiɗi huujade yo itti nebam, o wima ha o mi darani kanŋe, mi darani kalisi, wan noon basal ala e galle am. Wona mboɗo buyi juɓano rawandu ene yara ya. Ɓe daari mo mbi, "Ko sa fenata hi. Ndu fitande ne wawi wadde ɗum." Koten ɓe mbi koten, ɓe kooti. Min sa an hoore ma ko mbiɗa yo min mbaɗmo ko a wawa ɗum wadde saka minen. O wi, "Aha, peluji mon, mon fof jaggi pelu mum, ɗum ɓuran ɗum boom." Ɓe gona e pelde kamɓe ni. Eɓe looɓa jarngal. Woniri noon ndesan, ha timmi 300 neɗɗo, kono fof janoɗo ronki wadde. Kanko sa o tikki o tummini, o wi Hammadi sa afo makko, o wi mo nam ba, o wi hoɗo dunke, dunke wi mboɗomi, o wi piyon mo 100 ɓoggol hakkunde hinere toon, nda son mo o yettoɗo, kamɓe waɗan makko ha jam. A dum, tan ɓe mbi bukkat, kamɓe ɗiɗi ɓe poɗi pour dimaɗi maɓɓe ɓe jawti paye jeeɗa ndesan. Subahana nde ɓe jetti nde ɗo jeere. Ɓe tawi debbo pullo no jooɗi, ɓe taari ɗum, ɓe ɓennori. Kisa. Ɓe ndewi yeƴade mo ha ɓe ɓennori mo. Ɓe taari ngal ha ɓe ngarte makko kadi, ɓe mbimo, "A debbo pullo, mi namno a holfino dawali abba a." O wi, "Mi anda dawali abba ma de, kono dawali tellima ɗo, min fiyi hen woturu kaji fof ɗi kote Hawsama." O ndaari mo on juuɗo yeeji macci ɗo. O wimo, "A ko ba hamni golle. Kono neɗɗo fira nduɗo fittandu. 100 ɓoggol hakkude hinere toon. Won ko hande ko wona fiya 100 ɓoggol hakkude hinere toon mbiyandi." A debbo pullo mo namo o wi, "Abba am nani mi. Kono mi yiɗa wadde mo ko o wi yo mi waɗe ko, kono arnoto mo noon." O wi, "Mi huno rabbana, mi wondi te mi ñamta." Sa yettima e bamma, aɗa haalana mo nde jeeƴorɗa damar galle, tar ko mi darima e damar galle. Ya mboɗo mera. Kaɗo heñaki. ciiña fela jannga suɓa awdi sabbora ngata maayo. Juudo daado putti gite mo haa ngaa. O renndini kaake ɗe, o jonni ɗum, o renndini, o resni yimɓe heddiiɓe. O wi Bukkel yaari ndinki ndanka billahi elleeji. Neene me baaba mi salaaki yaade ko yaawe yaade mo ko way kono kanka lewal kerwal. Yaɓɓa ñande walla ndaw jeeri. O liƴa o dere damar galle, o weddi gite makko e galle sa. O sooni looci curki ɗi ne njaha. Caw, ɗi njaha. O aani hoto foti ɓennu. O dere damar galle. Debbo pullo tawi mo ɗon. O wi ma a debbo pullo mo naam, o wi sabu mo naamno ma, sago Allah, sago ma ni, mo jam. O wi mo naamno ma galle sa hoɗo heedi, min ko mi jaltuɗo galle. O wi mata yan sa nana jaabina, o wi hoto heedi cumu ngu. O wi alaa wona cumu koy, ko njiyaɗaa no sooɗe ko, ko moustache makko wona siwku. O wi ma ha, o wi looci curki ɗi ko kanko jaabinta. Ñande hen o nawti laamu to Allah. O wi Bukkel o jimmi, o jimme sa. Nden o ndaari hoore nde, o ƴeewi koyal sa ngal no wayi mawnude ni. O ƴeewi sa kadi nde e mbaadi sa ndi, e tagoodi sa tagaandi. Nguɗo fellere o nanne hunuko makko haa heɓi taka ɗemɗi tan tuure wi toon gaw. O sengdini ñiiƴo renndini toon. Waɗi ko faandi sa o ɗum hakkille ngo tan. Sa giddi haa dow wima akkoddi mambela o wi fulaade. O wi moni an, o wi min debbo pullo. O wi mo ko woni, o wi wonde min so mi anndino ko a noddimi, o wi ma mi humi rabbana mi wondi mi ñamdaki hen mi nottako ma. Si ko a wona neɗɗo a wona bani adama. Sa yiɗi ferde gite ɗe tawi gite ɗe kaɓɓodiri tuure nde yani e gite muɗum ɗe. Sira ujunere korɗo. Sirandu ujunere korɗo. Malaaɗo ujunere korɗo. Moni fof no wonde e mbandu mum. Mbandu fof ɓuri sete dow moɗon o. So yuppama e hoore sa laabi ɗiɗi, oɗo bannge leppa, oɗo bannge ɗon keɓde ndiyam. Laabi jeegom, kanko fof ɓirti ndiyam nam sammi. O wi dong o huccite debbo pullo o ndaari ɓaawo o ni juuto o jali ndeysaan. O harti masinan ko bamarankoji ɗi ndeli. Wona debbo pullo, wona bamaranke ndeysaan, Allah kedduɗo e nguɗo batu. O wi masinankoɓe, jaggane kam debbo pullo poogon mo ceernon mo e sukundu. A ndaara mo fof ñira gite kuccita makko debbo pullo, ndaar ma haaja gite ɗe leeña. Ndaniri ndi wonay haajaade andu wonay haaje hoore maɗa yaadina heen. Cikka mata ko an tigi yiilo fof. Ñande hen ɗum ne haa yimi sanne. No gite debbo pullo yaara ni noon koye yimɓe njaarata. Haa woni juuto o yeeƴe maɓɓe, o wi poogane kam, gooto fof darti yungini. O wi poogane kam, e gooto en nootaaki timmi daaɗe tati. O wi dunke, dunke wi mo naam. O wi sibu Allah sago ma. O wi ma, o wi laɓi ma ki mbelnaaki haki wela. O looyi ka haa wayno laɓi ndu noon, ka ɓuri paaka pembo e welde. O wi rewe maɓɓe kala mo tawɗa ko gorko mi hokki mo yamiro tati. Subhanallah, won ñalawma. Ɗo noon kam mi nan mi tawa. Woni e on jamanu, yurminima haa ɗon haaɗi. Ndesa. Bawno ko yettono wiya junngo mum safeet, jagga e tan fooɗa joomum haa ɓado. On ne jagga e nofru ma fooɗa, tukko e nofru ma wiima 66 holtane mo rokkima. Tinno ngoppa galle o. O woppa o no faya e goɗɗo kadi. O wonu no warte sa, o wi mo sa, o wi mo sa, ene laaɓi Allah sa, Allah mima, o wi mo ha. O wi dun, o wi ko wonɗo ko fof sikkata dari ɗo ko gorko. O ndaari mo wi dun, so tawi hunuko muuɗi wonta haal goonga. O wi mo hannde no o ma, o wi cabbi gorle ngatte ma, o wi pooganami mo so ɗum kiɗima to Allah e balɗe ma. Baba o benne tan dunke tattoni noon pakka wonde jalde serkiɗo tugge tiinde yarji haa geenol sukundu caami kaŋŋe joore e leydi ndi. O foogi tuggude e nofru haa heɓi nofru. O wi mo sa, sa, o wi mo sa, o wi gasi, o wi alaa ne heddi, o wi holko heddi, o wi calkanam hoore nde. Nde tan o tuggi ɗo laɓi kita noon yarƴa haa geenol, omo sosno, omo sosno koyngal dammuwol ni, nana ɓe nguru ngoni seeko, pekkeede haa daro e geenol nde. Debbo pullo ne ndaara mo woni fof ne gite ɗe dillaɗi. Yurminima ɗon haaɗi, ƴeew tuggude nduɗo nofru, are nduɗo nofru, waɗi ko lappino demmowo ngesa ni. Ƴiƴam mbi guddat. O wi mo sa, o wi mo sa. O wi gasi, o yalani heddi ƴeewanam leɗɗe kaaɗɗe mbaɗanami e hoore makko. Ƴeew, ɗo o fayi e simme, o ɓeti heen muudo makko, o fayi e tangata, o ɓeti heen muudo makko, o fayi e jadabe, o itti heen muudo makko, o fayi e kaata, o itti heen muudo makko, o fayi e ndu, hay gooto anndaa ko lekki fof kaaɗɗe bonɗe ɗe Allah boni kadi. Renndina ndiyam nana funnaange kal wiyetee ko teleñ. Nde tuubakooɓe keɓi mbii ko alcool. Ene bona e hoore sanne. Teleñ fooɗa ko ndiyam cewgal lewle, kamnikal karkal. Jiiɓira conndi ndi haa jiiɓi, muula e koyal ngal to hoore nde, fettir noon moy seeki. Nde kono fooɗi wudere makko o hadditi o itti worore nde toon wonno. Fesir wororo wedde hunuko makko, ñiiƴe makko ndendi. Girde mbi guddal gonɗo o yeeƴa sa, o wi mo sa, o wi naam, o wi ko alaa itti ko wuli. Maccuɗo o wi mo sa, o wi mo sa, o wi yonti gasi, o wi alaa ne heddi, yahanam to angaar men tekki ɗo, ngaddanam to patareeje tati. Patareeje tati ɗe ngadda, subahana nde ɗe patareeje ngadda heen ɗiɗi ñoota, wurta waɗa heen kombol, wurta heen garawol. O wi serndu mo e comci mbaɗanaa mo lampeteeje. Ngannde ko aɗa ɗo ngembe heedata ngelooba. Subahana sa yi farma o ɗo debbo pullo. Nde so yi lampeteeje waɗanaa ɗe, mano ngiru mawɗo to makko de. O wi mo sa, o wi tekkere heddi nde, o wi mbaɗanaa mo meetel. Misoro o itta, nde sano haɓɓanaa meetel. Ɗum woni arrukkan. Ɗo noon safara goɗɗo alaa. O yeeƴa debbo pullo mo, debbo pullo mo naam. O wi mi yiwima giyal e nder reedu Masina. Mi huymi rabbana, mi wondi haa waabi saare sa. O wi ma haa o itto ngal ɗo giyal alaa. A ittata, Allah ittanta. Sana hooti. O anndaa koye no yaari. O ñalli haajodaade e koyal makko. O ñalli haajodaade e mette e meseera. Haa Allah addi mo e nder galle he, jamma o tawi wajo biɗi. O waali ɗon haa naange fuɗi. O wi sirandu korɗo makko, o wi mo naam. O wi mo sirandu ya wiyanam Farmata yo ar salminam. Mi arti saare sa. Debbo pullo wi to bukket. Ari fa yetti. Ndaari mo gila mum beddi. Gonɗi. O ndaari debbo pullo, o ndaari yummiraaɗo, a on juuti nde tan o wi bukket. O ari haa hakkunde galle, o sa 3000 jambaar. Sosoɓe e jaajaɓe e barinaaɓe nan to nder to. Goto fof ne bakko e joomam. Allah ina waawi bone ñalla waala hannde. Ɓe ngannda won ko keɓi. O ari o heɓi dabar galle. O mawnini seedanaagal ngal, o wiya le tuccen. O toƴƴi daande, o wulli. Ɗo woni kamɓe fof ɓe mbiyani mo bref. Haa yo bone, haa yo bone. Kamɓe maɓɓe makko ɓe ndoɗi mo nder suudu. Haa yo bone. Ɗum kam mata wawata ko. Mata ko caaka. Holko foti waɗde ni hakko on? Wonata, gasata on. Farmata ko koyɗol ngonɗa walla holko ɗum woni? O wi innam yehi saare sa, goto men fof waɗi, "Oh!" Subhanallah, ɓe tuuti, ɓe tuuti ƴiƴam, o wi saare sa, sukki natta ko. A daɓa ɗa yiɗa resede koy. Goto fof ɓindi ɓangu naate ladde yehi kisa ɓenni. Ɓe ngadi yan. Ndimaaji pellet, pellet, njiya ndimaagu fermindira e ndimaagu ngongu. Joomum mbiya min duwe ley tuccet. Goto fof fermo, goto wiya mate ko sa. Mate ɓe no jogori dattaade nde. Hay so ko jullaade peliɗa tan mbiyata ko sa. Ɓe njehi faa ɓe ngoɗɗi, ɓe mbi nganndi de o debbo yiɗa reseede. Ɓe mbi wonde en ngartata. On de ngal ƴamal haaɗi ndeysaan. Debbo pullo hedde e bojji. Fanta baaba. O ummima to Hamdu Gural baaba e bona buguji biiri baara bantiŋeeje baaba dem. Fanta baaba wi mo, debbo pullo mo na mo, debbo pullo ko ngoyata? O wi inna am yehi saare sa. Waɗama toon mo metti ko muusi sanne. O wi mo a, o wi hoore nde e ñam. Waɗama leɗɗe kaaɗe. O seernama sob joɓannama lampeteeje mi yiwama giyal saawi ala ɗo fo e masi. Haqiqa ko. Debbo pullo o ndaari mo jalli. Oy moya fanda. Oy mo nam. Feere fenni fedani ɓiɗo ɗam haɗani. Ara ƴetten feere. Ono mbatten. On payno gure subaloji. Ƴeewen yari maayo gomolo mo bacca bala e ɓaari mbeɗa jolani e semulani en gawtu. Jeeɗen gorko cubballo ha welto weyto. Oy ma ha oy nangana en laana addanen ha joofa e ha Banjagara. Oy ma ha oy jolnen laana ka. O tugga e o naaten e nder worɓe fulɓe masnanko. Yama ma en dañ karɗo kandi yummu. Ɗofan en ngal ɗo giyal ngal ha ngal mo wonta yu. Oy mo basinteya. Kono fof ko pewjinɗa en ndenndi ka mi jaɓi. Ɓe jaggi palol daande maayo eɓe njaha. Haɓe ngari e wuro. Ɓe tawi ɗon wuro subalɓe. Maayo ngo no soori ɗiɗi ɗiɗi ne njaha. Jeeri maayo gomooɗo lonka ne ɗon jooɗi. Ene jooɗi e suudu no fooɗe goro wacce ɗe. Perɗe ɗe ene tacco. Ene fooɗe ko moƴƴi e ko boni wona ene fala. Haɓe tawi mo jooɗi, mbimo yari maayo gomooɗo mo bacca bala e ɓaari mbeɗa jolani e simulani ko. Emin ñaagono ma ngam fii sabila waɗi ko waɗi hakkunde pullo e cubballo. Min njiyanma jawdi haa tiiɗo nawa min e tuuɗe masinanko min calmini a bandira worɓe. Gorko cubballo yari maayo gomooɗo ndaari ɓe jali. Fenni sayande. O sa likkon no mbiyetoo kon tokoson mbiyetoo kon caddan bojon. Ari ko haa e ɓeeso mbarnuba ene woni e sayande makko o tinaani nde o awata hanki. O fiɗɗi nde yo on ɓeeso kam nannginii woni e farɓaade. O wi ko waɗi hakkunde pullo e cubballo o wi ma o wi mboɗo nawa on. Ngaadu nden hol aadi mo jiɗɗon? Ɓe mbi hannde ko woni o wi hannde ko aset. O wi aset hannde so arti yaano addani ma e Banjagara o wi wallahi. Aadi o tiiɗi nder. Ɓe kooti ɓe paati saare. Aset, alet, altine, talaata, alarba, alkamisa, aljuma. Ngaari hirɗi. Jaggi hayngo. Nangi no fuɗo subaka aset. Laana ka e yo ene gusa o weddi moolo wi diwal ŋaat. O dari e nder njooɗo mo wakki corgal e aw yal. Ɗo on sa Fanta e Farmata Baba Lobbe ɓe njooɗe danke ɓe njaɓɓo henndu ɓe mbeddi hakkillaaji maɓɓe e damal galle. Fanta Baba fota yari ma e gomolo bajo lonko wona ara la awƴal ngal na haaƴo. Tan o wi Farmata Baba Lobbe wona o mo funeere. Funeere wi mo naam. O yari ma e gomolo mo bacca bala mo firta aadi o ari. Ɗo woni ɗo yeeƴi ndesan o ndaari dow gorko cubballo ɗo arata ɗo. En yaara dammar galle yetta. Omo wonde maccuɗo makko goto wiyete ko Samba Yawre, omo wonde korɗo makko wiyete ko Kumba Yawre. A anndi ɓen won ko men no waddude. Samba Yawre so tawi woni ko bañowo, so wi fendi gar, heftoto nden no wara ɗum hirsa hutta ɗo ɗo tew fotta e kural wiya wonde oto bonnu nguram. Ɗum ko Samba Yawre tan wawi ɗum ndesan. So heɓi damargal o wiya Kumba, o butta, o ira damargal o nde o yetto Kumba wiya mo anda leli ha bottari ma ɓutti. Nde o wi Samba Yawre, nde o jomnata tawi gure ngu seere e yo e dam, e ndamni ndi, soppa sila waɗa kilki sos yana lada ebe alo alhambara e lemuna lori e lokoti lori e diwlin diwñor soble ha ɓuuri. O waɗi en ñoma ko ha sabi o fuɗɗi hen pobar ha no wellita ni. Gorko cubballo o jooɗi hufna ndiyam sooɗi ha junngo laaɓi, hufna tew ɓiñi fa haqqille mum arti yari edam, fooɗi ƴiwre heccande hampi hokka simmal muradu antal jabbadu shaibar rabbani. Siraki nataki e kaɗki kambulaki siraku lewru ki samuru koɗe, naage leddi ki duwaw ki sinike binike lekki dane ma sinike ɓe lori arabe ɓe cinni. O fooɗi ale o wonno dulo sot sot. O salmini ɓe calmini mo. O wi min mbimo bisimilla jooɗo o jooɗi. O harti sawre e tabale kanko Farmata Baba Lobbo. Fedde makko nde fof ronde makko. O wi mone moɗo fof yo ƴettu horde wuppirde. Ndesan ɓe naata e gawri ene wiye ñoobuku. Ɓe carti hoore laana ka ha ñeewi. Ɓe carti hakkunde laana ka ha heewi gawri makkari ndi. To laaci to ɓe carti toon gawri ana wiye coota ndi. Ɓe mbi toon bukket. Ɓe mbi get. Ɓe jooɗima e hakkunde laana he. E mbaɗa woni kaŋŋe. Yari maayo koŋoɗo mo bacca bala. O fooɗi awƴal ngal. O weddi yehi ha tonniɓe. O ñoƴƴi noon awƴal o gubiri ba tongi caggal o toƴƴi daande sora o. O jaggi leggal bar. O yananama awƴal ngal gotal taccini laana ka maayo o ha are cenal. O ahi laana ka jaggi cenal. O tuggi corgal o yananama hankkadi weli tuggude. O jaggi corgal makko ndesan. O wayi hame. O wi hay hamam. Wa rewɓe fulɓe mbim nam. O wi, "Siballa mon ñaago on geɗel gootel. Sen leeli ngannde ngon koye janngude corgal mi waawaa. Ɗum noon oto keppane kam." Mbi, "Wallahi, min njiɗa yaawa sak." Ɗo o yaɓɓi koyngal makko e baŋ laaci, o yaɓɓe laaci laana he. O tuggi e hoore corgal ngal, o wori haa o jagge laaci ɗe, o yerƴi noon hoore nde wuube ndiyam. Ndeke yehi e saayande nde yehi haa to ɓakkere, yani toon e koɗɗaaɗi ndiiteeji ɓaleeji ɗi, logge saayande makko o fiɗɗi wirtiiɓe ne wiwla, eɗi ƴiika qoq qoq, ɗi mbiya ndiyam cubum. O yotti daande Soora o, o yeeƴi caggal makko laana ka yehi 12 kilo, mubbande nde ena hulɓini no feewi. Ndeysaan, alaa ko suusi hedde hoore laana ka. O wi, "Hay haa ma mi waawaa corgal." Ƴeewe banndiraaɓe o ko janngo o corgal. Mataw on ko Jibril. O yerƴi corgal ngal, laana ka wubbi, wempeƴere nde jaggi, daneeji mawɗi, dimbeeje mawɗe, ceeli mawɗi, no njaade e wempeƴere nde haa to Baal Buruji to, ndiyam arti, liɗɗi keddi toon. Ka ɗo laana nde ko ni woɓri, yimɓe mbatti rewde pokolam ne ndewe wempeƴere nde laana ka. Ɗo ndiyam hoore fof ɓe daña mbaruudi tan. Haɓe coyni tunde wootere, dalirgal ngal mawnal no feewi. Guppirgal manngal e ɗon. Ne ƴetta ɓe njetti ɓe mbi, "Assalamu aleykum." Ɓe mbi, "Onon caɗa njeli njeli, holko saɗi on?" Ɓe mbi, "Min namno holmo jeyi nde ɗo tunde?" Ɓe mbi, "Ɗo de ko jambaru goto wiye hoore fowru." Ɓe ƴeewte hoore fowru. Ɓe tawi mo lele jallawol, kamɓe mum fema ɓooje. Ɓe mbi mo, "Hoore fowru." Seydi Bari, "Assalamu aleykum." O wi, "Onon caɗa njeli njeli, holko saɗi on min ñawnda?" O wi, "Inna am yehi saare sa." O ɗo. Ɓe mbi mo, "Alaa." O wi, "Mi suusa yaade min gooto de." Kono dañi konu, mi wona heede caggal. Sugu sar sa sukki natta ko ene towi joni. O yeeƴi e funere, o wi mo fanta baaba mo naam, o wi hono mbatten, o wi mo jonde koten maayo, ɓe duti maayo, ɓe jole laana ka ndesan, ɓe jerji, ɓe ngone yaade. Haa ɓe coyni mo guppirgal gongal. Ɓe njetti mbiya, "Saɗa eri malikum." Ɓen mbi, "Onon caɗa njeli njeli, holko saɗi on min ñawndi?" Ɓe mbi, "Min namno homo jeyi nde ɗo tunde." Ɓe mbi, "Jeyi ɗo ko Durowel hoore guyji." Ɓe ƴeewte Durowel hoore guyji. Ɓe tawni lele jallawol kaŋŋe, ɓe calmina mo. Ɓe mbi mo, "Seydi Sow, assalamu aleykum." Durowel hoore guyji wi wonde, "Onon caɗa njeli njeli, holko saɗi on min ñawnda?" O wi, "Inna yehi saare sa, ono waɗi, ah!" Heddere ƴeew sa, mbi ma la, o wi, "Ah, saare sa sukki natta coydu. A raɓaɓe ko min tan godde mi yahay." Ɓe ɓenni nden tunde. Haɓe ngari e guppirgal gongal. Ɓe mbi, "Assaɗa eri malikum." Ɓe mbi, "Onon caɗa njeli njeli." Ɓe mbi wonde en min namno, holmo jeyi nde ɗo tunde? Ɓe mbi, "Jeyi ɗo ko arɗo ñeño waddani." O wi mo, "Funere ko kalɗa?" O wi, "Ƴeewten." Ɓe ƴeewti, haɓe ngari e arɗo ñeño waddani. Ɓe mbi mo, "Arɗo, assaɗa eri malikum." O wi, "Onon caɗa njeli njeli, holko saɗi on min ñawndi?" O wi, "Inna yehi saare sa, ono waɗi, oh! Min gorde mi yahan." E walla saare sa sukki natta ko to wiide. Bandiraɓe ndewi jamre masina, haɓe ngayni ko ɓe nganduno. Ɓe mbi han kadi ko hen, ɓe ngadi tiiɗi. Ɓe jaggi hakkunde maayo. Eɓe ngarta ɓe gonde e mette e mette. Haɓe coni dinaare mawde nde. Ɓe cukkuɗi sanne. Ɓe coni mo guppirgal. O wi mo, "Eɗen joofa ɗo ni?" Ñaande tum nen ƴettunoki ɗum. Haɓe tawi ɗon guppirgal ngal ene mawni no feewi, ko rewɓe fulɓe woni ɗum guppani. A saɗa en malikum. Ɓe mbi, "Onon caɗa njeli njeli, holko saɗi on min ñaw?" Ɓe mbi, "Min namno nde ɗo tunde, holmo jeyi ɗum e tunde?" Ɓe mbi, "Ɗo ko Hamdallahi, saare Garba Mama Yero Mama Kodda Oɗel Busoɓe mo Busey Luli Ŋeeƴe Koyɗe e Kaɓeeje. Pulle egga beeli, egga hoɗo beeli ngulda. Tan faɗɗo waɗɗo pelle kuri saka dimaɗi ceere pulle egga hoɗo e buruji." Hala taɓe daɗa taɓe luutotoɓe e wolde ni. Ɓe ndeƴƴi. Ndeke pullo gooto ene joñi ɗon ne ndaara ɓe, ene yeeɓa ɓe. Tawi gite maɓɓe kawri. A gorko pullo ne, ah, Garba Mama Yero Mama Kodda Oɗel Busoɓe Busey Luli Ŋeeƴe. Ene ɗo ni. O wiya, "Ande tan so mi nde ɗo dugal ley galle bammakko ɗo min tawi mo wondi ɗo le bulo balaruji." On woni pullo e gala haa omo ñaamaani gacce gala. Ɓe mbi mo wonde hono min ndewata, hamin mbaawa yettaade o wiya oɗo mbedda so ndewi ɗo haa ngoɗɗoyi, on kelat kurba. So njeya ngoɗɗon, kelon kurba. So njeya ngoɗɗon, kelon kurba. O wiya alaa, an ka joom puccu, min nel ma, o wiya alaa, min kam mi yaha. Ɓe wi min njiyan ma, o wiya ɗo mbaawi yiyande mi ken nawami. Min muudo kaŋŋe min ɓeta haa juura, o wi goonga, ɗum nden nawami. So mi artii ɗo kono o wi wallahi. O difti ndima ngo fii kurbaaji ɗi. Haw dara e damar galle. O wi mo pullo. Egga ma sara wi mo mi yeddi daande wi mo a kotti. O wi Fanta e Farmata Baaba Lobbo nana ummo e ma hene naata wuro ngo. Emin njiɗi jaɓɓoɗaa. Ɗo won ɗo yeƴƴi e pullo e gala. O wi mo pullo e gala, o wi mo ñaamaani gacce galo. O wiya nani daaɓaaɗo o ko haali. O wiya o daaɓaaɗo saare ni. So tawi o nelaama o yettiima men, en ñaldaani e makko, en mbaaldaani e makko. O wiya ma o, ko aɗa yinde o haalata haaju makko, yo salminen. O wi mo pullo a haali goonga ni. O fii koyngal leydi o fayi e Garba Mama. O rokki ɗum junngo o fayi e pullooru. O waddi gulle peɗel sa pullooru jagge sammere junngo makko beppi. O soppini pullooru waɗi jaasi taƴi e wakkode jammere. Wi daaɓaaɗo sa yettiima ɓe ngannda a yettini nelaw. Ɓeɗo ko boni golle. O wirtiɓe ko bala bele luuru mbira tan. Galan galan ɓiɓɓe wayma gorɗa ɓaɓene. Nawmi ko juuɗe ɗi dartini junngo worko kalton. Oy mo funeere, oy mo nam, oy njaaren koyɗe, oy mo njaaren koyɗe. Ko wonno ɓe pokkire ɓe njaha haa pullo goto kadi telli fotte e maɓɓe. Rewi yemde ɓe ndaar ɗum haa ɗum felmaade ɓe. Ɗum mo giɗo ya, ndaar yeeso ma ni. O beppidi ma ngoosi. Ɓe mbiya min namno ma galle Garba Mama so tawi ɗon pullo o woni. Aha kay pullo o nan ɗon. O yarta min nan ma mbiya yo jaɓɓu min haade min yettaade galle. O yala min kam mi yaha. O wi min njiyan ma. Mi hono jeeto, mi muɗɗini kaŋŋe mburi, wa ɗum ni nawmi. O wi bref, ndeysaan, on ari haa yetti, beppini ma ngu guusi fii koyngal leydi, yette Garba hokki ɗum junngo salmini, fayi e pulloor hokki ɗum junngo salmini, o yonti kadi o loggi koyngal alkabere o jotte e heeɓere. O wi mo pullo, gorko pullo o wi mo a kori. O wi Fanta e Farmata Baaba Lobbo nana ngara, naata wuro ngo, o wi ma, o wi mo yiɗi jaɓɓotoɗaa ɓe conni e kulle. O yeƴe pullo bala ɗum kadi. O wi mo pullo e gala haa, o wi mo ñaamaani gacce galo. A nani daaɓaaɗo ko haali. O wi mo giɗo aduna, taw ɗum wonti a nelaama, a yetti, a salmini min. O wi ma, o wi a waɗi fodde ma, yeddino min mo neltuma nelal jettina, tinno arga mi ñohon ma seeɗa. O wi bref, aɗa yetti dicci koppi, o fooɗi nofru o tokki e hunuko e pullo e gala haa, pullo jaggi hoore nde, dimbini ɗum fooɗi jaasi, ñeddini hoore nde. Mo daaɓaaɗo saare, fafti haqqille o wi mo yaa. So ɓe njettima ɓe tawi a alaa haqqille, a alaa nofru maɓɓe nganndu ko jaati a yii. On yaayi on wadda e hoore mum angal angal, hoore nde ne tawi siiwo ƴiƴam, nde sa mirtiɓe tan ne nguuɗa, haalaani haaju mum de. Ɓe mbi mo, "E ma jaw, yimata ko raɓaɓe, haqqille woto wona haqqille yehi law." Kono yurmini, o njaari koɗe, ɓe njaari koɗe, ɓe ngare damar galle tan jeyngol ƴetti. Gam, gam. Gorko pullo dilli. Hamdallah giƴƴi baaba e baabaaɓe kecci alaa keddi. Tabaleeji ɗi ƴetti. Tugude damar galle. Yettaade caalikiiɗo wonɗo ɗo duballeeje ɗe ngoni ɗo. Ko waktuuji 3 timmuɗi. Nde o jooɗi o waɗanaama 33 kokka yooro hoore. O teddina teddungal mawɗo fii. Gorko pullo wi mo bisimilla, o wi mo mbaa, o ɓertani mo yeeso e leeso. Ñalam fof mo Allah addi 13 ngaari ene maaya. Ko cume cehe jagguɗo ɗalɗo furu cakkuɓe hettere e tawre o. Teddungal ngal mawni, o woni ɗon jeetati balɗe, o yejjiti ko adunoo mo ndeysaan. Borom yurminiima ɗon haaɗi. Fanta baaba, Tagural baaba, Biri Bara walla bantiŋeejo baaba. O yeeƴe Fanta baaba, o wi mo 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 naam, o wi mo Fanta baaba. No daaɗam pori? O wi tati. Ko mbayɗen ngenndi? O wi mo waɗi balɗe. Ko naɗen galle o? Woni jeetati balɗe. O wi mo aha, o wi namdoɗen gorko pullo seeɗa wawi fajande en ko njiɗɗen ko wawa ko. Ñande muɗum ne yurmini e nde ɗo saare e nder Hamdallahi. O wi mo Garba, Garba wi mo naam, o wi o sawru hoore tabalde won ko njiɗmi haalde. Sawru hoore tabalde. Tugude e baaba hay baaba ɗo e kecci alaa keddiɗo. Naam. Omo gorko pulo, gorko pulo mo naam. O wino dada poɗo wi tati. O ummi min ko Bandiagara. O wi mi dañi mette e nder reedu Masina, mi yananaama, mi yiwaama giyal alaa ɗoofoowo. So tawi a ɗoofani. Wimo haa. Ko toon. O wi sa, gorko pulo waɗi, o. O ndaari gorko pulo, o jali, o wimo pulo. Gorko pulo yo. O wimo saare sa sukki natta ko, towi diwata ko. Gorko pulo sa suusa ortu ƴiƴam. O wimo a hoɗi bondu daaɓaaɗo saare. Ɗo nattaake alaa ko ɗo yaltataake woodi. O yonti mbo naata saare sa. O wimo Farmata, Farmata wimo naam. O wi eɗen mbaynodira hannde, o wi mboɗo rokku ma pille, so ɗen pille ngoodi, o wimo aha, o wi ngannda ko mi naatoowo saare sa, so ɗe ngoodaani ngannda mi jaltini. O wimo jaati. O wimo yo debbo pulo mo naam, o wimo wayno ma hannde, mbaynodiren jalta naata e galle bamma. O wi subaka hannde ko aset alet. Nganndataa ko ngol jogori naatde saare sa. O wi so nannge fuɗi haa dari ma mbeebi. O wima, o wi hay gooto wonta jooɗo e leydi. Gaɗa memde leydi alaa haaɗi hannde. O wimo a. O wi sa hannde taballeeji ɗi ndondi e nder reedu Masina jamre ɓe ene tindo ene ndondo e Hamdallahi. Dimaali ɗi no ndirtata ni, o wi leydi ndi yarɓat. O wi on sa nene bere yaltat, ñuuƴi ɗi njaltat, o wi gololi ɗi njaltat. Kala jooɗi leydi ñuuƴi ngata ɗum. O wi sa yii ɓe leydi ndi ɓawli, o wimo aha, o wi gololi e ñuuƴi e nene bere, o wimo aha, o wi anana gorko pulo ko garo. O wi finde ɗiɗi ɓere nden, o wi ñande altine. O wimo eyi. So naange fuɗi haa dari ma e tiini mama Tanja, o wimo eyi. O wi Allah hollu ma ko hawni sanne. O wi on sa njiya goroɗe ɗe, mbiya coret, doomi mbiya coret, ulluɗi mbiya coret, njiya ullu doomru wiya few, ngabba e dow ulludu, ulludu wiya few, ngabba e ngoronte geɗe le fof dañani ko ngel ngel haaji. O wi sa yi ɗum, o wi anndu ko mi naatoowo saare.